on gelike wodo ko won faral jantagol inde Allah so fokkiti Madina timo artunde ka makko ara we be tronsi jidin masalan o wi subhanallah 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 ila bi temede masalan o tronsu do tronsu he do ngom o wi astaghfirullah astaghfirullah masalan la bi temede yebbe ya kadi masalan la hawla la quwwata illa billah masalan la bi temede e si tawi in do fala wiide don timmi temedere temedere joni non o yetto don astaghfirullah astaghfirullah jokkan non hara o limari non ha yoto kasudu goddo winni mo don ko bidde kala kaunti happy inni labi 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 temedere labi chapande joi labi chapande si tawi nela do makano dum do o fewndo do ko ya wadu labi hasa bakari pare ko bidde wala non famande yimbe bengu on andi ko tawata no wodi ko happa pijigo no happa wano e jantagol inde Allah battani julde bagiatu salihata no happa ka chapantati pellet don don nela no andi ko waggol chapantati tatan ko dum buri moddi redi waggol don chapande joyi ma waggol temedo don on si amankini chapantati tatan aray mo amojinal sa fe intini amojinal don on ko moji kon ko nela do happi ko kono ko nela don andi adadu Allah tun enela do andi adadu tawako o do si wada ma hawa do o dun don buri mojjude edi si beydama enen ngi nganda ko dun wadi al azkar minha mutlaqa wa minha muqayyada al muqayyada minha anta taltazimu at taqyid e jantore jidin no wodi ko happana no wodi ko accita tu inna jante ko happana ko beru ko happa ko adadu on ko ya wadu on don na ya be na ya dum no ya no ya janto inda la feundo feon la sallallahu alaihi wasallam sahaba jum wala yazalu lisanu karatba min zikrillah wota dengal mangal sertu no loppi sabu tuta sabu janta ko inda Allah walakin al mutlaqa aidan la tuqayyad azkaru jiwi adi wadu ha ka hebuda fere wo wota happan no hore ma inna mi waran do labi hasa bakari dun no galla bi hasa bakari idan wodo ko no watta so jetti joni subhanallah yo yojo subhanallah tawadu jikiri won tawadu koy nimir koy taw wadu kolli subhanallah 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 joko do ha kawron ki dun do wo yilta kadi alhamdulillah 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 fa kawron ki on o la hawla la quwwata illa billah la hawla la quwwata illa billah don kada kawron ki o astaghfirullah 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 to yetti o jokkini subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la namaki e no jaa e ko buri mojjude ko wolno kon kanko e atno be fop dum wigol no la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir o jokka no aka ron tawlim kala ko non ton jazakumullah kullu khair arede ngannintina kala fala be hendaaji dido ka YouTube no organizori yobe ka YouTube be winda duude Dina TV sigana yido no windara doni bindol bo de ngo yalta don be nyojje maggol tali hun kum kadi yaltay don be nyojje maggum sigana yido no gerda doni be wawa hendagol dido question response ji edido bayanaaji ka sen meda YouTube ton no timmiri eno organizori o yi ko ni windir ton duude Dina TV so windiri ni on dabbiti on yi e seno so yi imo o yi bindol bo de ngo don no wi yon abono nyojjo nge maggol tali hun kum kay yalta don nyo e makum sigana yido no gerda doni yewtereji fejjudi ngon wawaydi hendade aroji din kadi on wawaydi hendade ton kadi hino organize don andi ka Facebook do organizata ton non on wawa yagol harano organize yaray don fala on wiya ko karma ko karim hedoto hara ko yewtereji on don tun hedoto don siko andukto Muhammaduri bari e karma ko be yettem ben hiden fiina makoji mudun ka Facebook do fo hara meden wasiyon yon sena ka YouTube ton wadano min holliron doni abonno don on bede heb gonna for inshallah.